musidɓe rewidetoɓe boowal ganni rendo pinal e neesu on calminama on juurama on bismama e nder tongode hesere ɗiɗo dumunnaji fof gonnoɗen koye gurdam Abdoul Hammadi Lamin Mat Ali Hamme julɗo hande yewtere men en jaltata ɗon no feewi kono noon kanko Abdoul Hammadi Demba Maymuno walla mbiyen Cheikh Souleymane Bal Abdoul Karim Diawando Ceerno Bayla Perejo e woɗɓe waɓene mabɓe fof ɓe jalti koye Dudal no wiye Piir Sagnakour Dudal Piir Sagnakour noon darnono ɗum ko fuutanke hen banggue kajornaji hen banggue ina wiye Khali Amar Faal ina moƴƴi noon tawde nde ɗo haralde addude révolution ko toon janggi hay sinno ko seeɗa jurnotoɗen hunde e tarik ngal ɗo Dudal ƴeewen kadi gaddunoɗo ɗum o hono Khali Amar Faal holi kanko nden noon ko heddi ko ma joɗɗen radio anani ko adi fof ina moƴƴi ganden Dudal ngal ko kañum addi inde Piir nde kono nokku o wiyeteno ko Sagnakour nokku biyetenoɗo Sagnakour ina gasa taw hande wona ɗo Piir mo jiyeten o ina dari sartiwa won dariɗo kono ko nder mum wonno hade mum dirtude arde ɗon won wiɓe ni Piir Sagnakour o addi Piir o hen ko sabu Khali Amar hayso wona kanko susi nokku o nde o arti o nokku o addi yiyande hesere gurdam o watti firde ɗum ɗon ko jolfuɓe mbiyata Piir ɗum jibini Piir Sagnakour Piir o firtata tan ko Firo ngal ɗo Dudal noon darnama guile hitande 1903 woni 1603 woɗɓe mbi wuro ngo noon eggi artiɗo woni ɗo Dudal ngal arti ɗon ko 1606 ɗum ni kadi ko yiyande hayso tawi e nder duttorde aɗa tawa ɗo wiya Dudal Piir Sagnakour ngal sosa ko 1690 ko 1690 ko taw Khali Amar cosɗo Dudal ngal sankima saabu o hawre ladial kanko Khali Amar Fall ko 1638 Dudal Piir Sagnakour noon kadi meeɗi duppede duppa ko e 1864 hitande 1964 habrama wonde ngal ɗo Dudal jaggirangal université saabu jeesɗe kewɗe janggateɗe toon ko fate l'islam duppi ɗum ko biteɗo Vallière e on saaha ko kañum wonno gouverneur Afrique occidentale française ɗum ko caggal luural kewgal gargal e nokkuji kewɗi ɓe jamiri wonde dendagal duuɗi gonɗe ɗon yo uddi gonde e nder colonie ji mabɓe ɗi yo uddi saabu filñitare e salare hewde yaltata koye ɗen ɗon duuɗi e on ɗon saaha wonno e gardini ndi ko biteɗo Boubacar Penda Yeri daradeɓe noon lang ɓe cali Dudal ngal udde addani Vallière wondiɓe mum yamirde wonde yo Dudal ngal duppa ko fati e duppugol université o won wiɓe wonde kadi ɗum waɗi koye 1869 hayso won wiɓe ko 1864 ɓen ɗon mbi jibini duppugol ngol ko polgu Lat Dior Diop kañum e Cheikh Ahmadou polno leydi France addanno a Vallière rokki capitaine Canard yo bonnu dendagal nokkuji janggateɗi diini saabu e sikki mabɓe ko toon heblo ngo fotata waɗede wiyama ni wonde kadi e on saaha honnoɓe ɗon e Kajoor ƴettine defte kewɗe ubboyi ɗumen ngam woto defterde ndu foof duppede ɓen ɗon ko dañde duttorde so en jaaɓi noon ko Vallière e yamirode mum Dudal ngal duppa hayso tawi ko capitaine Canard duppi ɗum wawa wonde 1864 fotata wonde ko 1869 saabu kanko Vallière o woni gouverneur Afrique occidentale française ko 1869 à 1876 Dudal Piir Sagnakour noon
defte yaltini keele kewɗe kono ina moƴƴi ganden holi darnonoɗo ngal ɗo Dudal. darnuɗo ngal ɗo Dudal wiyete ko Khali Amar Faal. ko ɗum ni waɗi hewɓe cikkata mataw kanko Khali Amar Faal ko kanko jangguini Cheikh Souleymane Balen Abdoul Qadir Kanen e nden yontande fof, kono ala ɗum wawa wonde sabu kanko o yi aduna koye hitande 1955 woni 1555 o hawre ladial hitande 1968 1638. nden noon so en ƴeewi ladial nde o hawri nde e ladial ko taw Cheikh Souleymane Balen e nden yontande fof suwa taw jibinede firti wonde o wona kanko jangguiniɓe kono ko Dudal ngal o darnonogal ko toon ɓe janggoy. woɗɓe kadi mbi Dudal Piir sañokol ngal addanno anduɓe hewde fuutankoɓe yaade toon wona tan janggoyde kono ko ɓuuri ko hen hewde ko jofnoyde jangde kono kadi ko abbade won defte saabi on saaha defte ina canno hebde no feewi sanne. kanko Khali Amar Faal noon no mbiɗen ni o yi aduna koye hitande 1955. o yi aduna kadi ko e nder bunde Fuuta wona to Kajoor. ba makko wiyete ko Paate Kuli Faal iwdi mum ko Kajoor kono noon nene makko wiyete ko Jeegi Ba kañum ko pullo deni yanke koye nder Fuuta tigi jeeya. Khali Amar Faal waɗi toon e Fuuta jangde mum leslesere ko adinde ina yaha ina jokko e heblo mum e nder leydi Mauritanie hono no yontaɓe hewɓe mbanno e mbaɗanno e on saaha sabu ko kamɓe safalɓe ɓe ɓurno jogade kala ko fati e gandal diine. nde ummiti to leydi Mauritanie o arti to Fuuta Tooro ko nden o hawri e cuddiɗo makko mbiteɗo Hadi Lum walla Khadi Lum kañum e cuddiɗo makko goɗɗo mbiteɗo Asta Kane. ɓeɗo ɗiɗo fof o resi ɗumen koye nder Fuuta Tooro wadde Fuuta Tooro wona sar e Dudal Piir sañoko. Hadi Lum ni walla Hadi Lum rokkimo sukaɓe tati hono no debbo makko lemmelo hono Asta Kane rokkirimo sukaɓe tati. ko caggal mum o ummi ɗon gam ruttade to Kajoor e on saaha hawruno koye dammel Joyabo. kanko ni iwdi makko ko dammel to banggue iwdi makko kono e on saaha hawruno koye dammel Joyabo biteɗo Makhouredio Kuli. e on saaha kadi ko tawa o fiilama tafsir omo wiye tafsir Khali Amar Faal. eɗen gandi to banggue ba makko o yalti ko e dammel en saabu ko yettode Faal nde laaminoɓe Kajoor te dammel ummi koye ɗemgal Jolfe ko taƴere ko helande taƴere nden ɗon jibini titode dammel nde salade ɓuri tengtude en jimandi Bourba Jolof jimnoɗo dendagal royaume uji godunoɗe on saaha. Piir o e hoore mum walla sañokor gadiɗo sosde ɗum o wiyete ko Madset Faal. on ɗon kadi ummi ko banggue rewo wiyama koye Fuuta ummi. nde o artata noon ko tawa Kajoor heeɓi hoore mum en jimade Bourba Jolof walla en jimade Jolof. o jeeno e ɓeɓe ganduɗa ɓe ko wawɓe ardade e fooɗanade jappere nde. kanko Madset Faal noon o heɓani laamade. ɓe hen mbi ɗum ne jeeya e sababuji fergo makko faade Fuuta sabu ko on nokku e on saaha wonno nokku mo l'islam fuɗɗi jaalade e nder mo. nden noon o woppi on ɗon nokku ɗo ceddago ɓurno hewde o yeehi abbiti e nokku islamiyankewo woni Fuuta wadde en paami ko Madset Faal kañum e hoore mum woni tanum Khali Amar Faal ko kañum ni ummino Kajoor fayi Fuuta. nde o yeehi toon o waɗi toon galle ko ɗum saabi o dañi toon ɓiɗɗo no wiye Kuli Faal on ɗon dañi Paate Faal ko kañum woni mbamum Khali Amar Faal. Khali Amar Faal kadi mawni ko e nder Fuuta en jimani jinnaɗo mum hono Jenngi Ba. caggal nde o jangi Qur'ana haw doli o jangi kadi gande luggitowde to banggue l'islam yoge leyɗele taariɗe Fuuta ko adi nde omo rutto gendi ba makko en woni jeeyi makko.
nde wuruti Kajoor kanko Khali Amar Faal kanko fof e wonde bawɗo foɗanade lefol laamu o holliri wonde ɗum artirani mo te kadi ɗum umminani mo ko yiɗi tan e ko sohli dammel rokka mo nokku ɗo wawi wonde omo rewa Allah kono kadi omo jangguina diine o omo sara ɗum kono kadi tambo wawani daranade to banggue ndema o darano kadi ko fate ɓamtare kame nguuru ko nden noon dammel jofonimo on ɗon nokku biteɗo Sañokoro wadde en paami nokku o adi wiyede ko Sañokor ko adi inde Piir nde eno hewɓe anduɓe hewɓe mbiri o demma kolliɗi ne kewi kono ko duma ɓurni seedame ko maydi kono nde o dari toon noon o mawnini nokku o kono kadi sabu gandal makko sabu pinal makko kadi holliramo wonde inde makko kadi sarima e yogue nokkuji ha hewɓe mbatti foɗanade toon gam janggoyde ko nden noon o darni ngal ɗo dudal Piir Sañokoro hitande 1963 caggal ɗum ngal dudal yehini ha watti wiyede dudal jaaɓi hattirde woni université waɗi ɗum noon ko fannuji kewɗi certuɗi jangguetenoɗe e nder nokku o hewɓe kadi en kaali ɗum e nder dartol ndewi e oɗo université Piir Sañokoro ene jeeya hen hakke sagataɓe nogas e joyo wayninoɓe Fouta taw koye yontaji ɗiɗi certuɗi yonto gadano o ko Cheikh Souleymane Balen Seykou Antoumane en bangmum Cheikh Oumar yontoɗimmo ko Cheikh Umrul Fouti e wonɓe waɓe no hono ma nokku o kadi addi ballal saabu koye ɗon fewja révolution Fouta wona révolution toroɗɓe filñitare Fouta ko ɗon fewja ha ɗum laatoyi e 1776 to banggue lowdi jangde ndi kadi hollirama wonde feccino koye tolnoji ɗiɗi woni 2 cycle tolno gadano ko sandaji e sukaɓe jangoɓe alquranil karim kañum en bindin e ɗemgal arab tolno ɗimmo ko soomi ko jangde to banggue gande towɗe e nder diine l'islam gande diine jangde ɗemgal arab jangde nahwu woni grammaire celluk arab jangde logique astrologie woni gandal koode jangde médecine traditionnelle ko fate safaruji ganni ɗum ɗo foof jeeno ko e lowdi tawatendi toon taw kadi ko ɓuuri ko hen hewde defte mum ina gooda to banggue binde eɗen ciftina tan noon université mo Piir Sañokoro o wona goto o wona kadi gadiɗo saabu adi mo darade ko université mo Tumbuktu tawateɗo e nder leydi Mali kono kam omo jeeya e université ji ɓurɗi mawnude e ɓurɗi lollude hay sinno ko seeɗa ko ɗum ɗo boowal ganni heɓno meftande on e nder nde ɗo tonggode ko yowiti e gurdam Khali Amar Fall kañum e dudal Piir Sañokoro nde tawno ɓiɓɓe Fuutankoɓe cembinini hen mbi ene belto hen neɗɗo so wettama yidde dandima wiɓe Allahumma salli ala sayyidina Muhammad